Sixième on, Alhaji Mouhammad Bari. Alhaji Mouhammad Bari. On to woni? Ah, ok. O déjà oɗon États-Unis. Ok. 1833. 1830, pardon. Septième jo on, Oumar Diogo Bari. Septième jo on, Oumar Diogo Bari. 1823. Njeetataɓo on, Alhaji Saïd Bari. Oɗo kadi no États-Unis, o dartinano e via ɗuma ne. Machallah. Ok, oɗo ko 18 heɓi. Neuvième jo on ko Ahmad Julde Diallo, 1797. Ahmad Julde Diallo. Itti. 10e jo on, Alhaji Ibrahim Sow. Alhaji Ibrahima Sow. On to woni? Alhaji Ibrahim Sow, 1657. Ok. E 11ɓo on, Ahmad Ba, 1523. Ahmad Ba, 1523. 12e jo on, Ibrahim Khalil Ba. Ibrahim Khalil Ba, 1500. 13e jo on, Mouhammad Yero Sow. Mouhammad Yero Sow, 1443. 1443. 14e jo on, Ceerno Moaz Ba. Ceerno Moaz Ba, 1440. 15e jo on, Mouhammad Rachid Ba, 1407. Mouhammad Rachid Ba, 1407. 16e, Abdoulaye Diaby. Abdoulaye Diaby, 1370. 17e, Mariama Siré Ba, 1357. 1357, Mariama Siré Ba. 18e, Mouhamadoul Amine Fofana. Mouhamadoul Amine Fofana, 1073. Hein? 19e jo on, Mouhammad Tirmiziou Sow, 1047. Haray hikkitiiɗo ɗo on ko Alpha Oumar Ly. Alpha Oumar Ly, 20e jo on, 890. Hiɗon anndi ko question ji jowi lannda. Si on tigi ronki timminde question ji tati, tawi o lanndaama, o lanndaama, o lanndaama question ji tati, o ronki ɗi, on ɗon déjà hay darajaaji o jonnetaake. Haray ɓe tato hedditiiɓe ɗo, ko ɓe ɓurtu wakkilaade fii janngo janngo, hara ɓe waaway ɗumannaade ɗum ko Abdoulaye Chérif Diallo, Aboubacry Ly, Mouhammad Tirmiziou Diallo. Haray ko ɓe ɗo woni catégorie arano on e tawnooɓe ko programme Hafsin an Asim. Jooni haray ko riwayatu Shu'ba wonnooɓe ɗo ɓen, e yoga e maɓɓe hari no doga kadi. Haray ɓee ɗo kadi, kono déjà ko mi ɗumanni, no gasa Oustaz Ibrahim Ba en yewtoyay ɗum ɗon, e niveau ji ɗin, haray tigi tigi on ko tanƴinanoo ko ɗum ɗon ɓuri sattude kon, ɓe tawi wondema résultat ji ɗin ɗon hino kelɗi, hino dolni, ɓuri ka tanƴinanoo hino newi ɗon. Tanƴinanoo ɓe Hafs an Asim ɓen, ɓen ɗon no gasa ɓe fow ɓe ɗumanno to ɓe adda e 18, 18. Ɓayti ɗum ɗon no wootano ɗumanna ko kesun ɗum, ko tawata e meeɗaaka dartineede ga Shu'ba on, ko ɗum ɗon tanƴinanoo sattay. Kono ustaas en holli ɗo ɗe wondema e ɓe taw hino ɓendi mor ton ɗen. Haray e nder ɓee ɗo, E wonɗo premier jo on ko Ismail Diallo. Oɗo noon fayda ko seeɗa ni lutti yo timmin 100% on, 20 sur 20 on. Oɗo ko heɓi ko 19,83. 19,83. Haɗay ko ɗo woni premier e on catégorie ɗon. Eyo. Deuxième jo on, Ahmad Wuri Diallo. Ahmad Wuri Diallo, oɗo kadi o wakkilike moƴƴa, ko 19,57. 19,57. Troisième jo on, Abdoul Aziz Ba. Oɗo kadi wakkilike moƴƴa, 19,50. O yi 19 ji ɗin, 19,50. Quatrième jo on, Mouhammad Yahya Diallo. Oɗo no France, oɗo kadi heɓi 19,30. Kanko ko hanki o waɗi test on direct online, ɓay to anndi jooni ɗum ɗon no newi. O jooɗoto to ɗen, o dartine ɗo ɗen. Cinquième jo on, Aboubacre Ba. Fof himo renta. Aha. Na wonde ma, tigi tigi, ton sikku ɗum ɗon laatoto. Eyo. Donc, Aboubacre Ba, oɗon adi. Cinquième jo on, Aboubacre Ba, 19,20. Jeegaɓo on, Abdoul Hadi Ba, 19,07. 19,07. Jeeɗiɗaɓo on, Ousmane Baylo Diallo, 19,00. O yi 19 ji ɗin, ɓee ɗo fop fayda ko e nder catégorie gooto on, ɓee ɗo fof ko imtiyaz ɓe heɓi. Haray ɓe wakkilike moƴƴa. Hikkita ɗon, huitième jo on, Mouhammad Siré Bokum, 18,93. Mouhammad Siré Bokum, 18,93. Neuvième jo on, Ousmane Diallo, 18,80. 18,80, Ousmane Diallo. 10e jo on, Mouhammad Alpha Ba, 18,77. Mouhammad Alpha Ba, 18,77. 11e jo on, Ibrahim Ba, 18,70. 11e jo on, Ibrahim Ba, 18,70. 12e jo on, Mouhammad Ɓooyi Ba. Mouhammad Ɓooyi Ba, 18,50. 18,50. 13e jo on, Alhassane Diallo. Alhassane Diallo, 18,43. 18,43. 14e on ko ex aequo, ko yimɓe ɗiɗo. Ko Mouhammad Saïd Diallo e Mouhammad Wuri Diallo. Ɓee ɗo no fota ter, yo ɓe immodu. Mouhammad Saïd Diallo, Mouhammad Wuri Diallo. Ɓee ɗo ɗiɗo noon ɓe heɓi 18,30, 18,30 mo kala e maɓɓe. 18,30, 18,30 mo kala e maɓɓe. 16e jo on, Ceerno Mahmoud Diallo. Oɗo kadi heɓi 18,20. Gila fuɗɗiɗen noddude haa fewndo ɗo ni, ni ɓee ɗo fof ko excellent heɓi, ko mumtaz. O yi seede ko ustaz en maakuno kon, ko mi ɓe holluno lan kon, ɓee ɗo fof ko mumtaz ɓe heɓi. Ko mumtaz ɓe heɓi. E nder 21 on, 16 on fof ko mumtaz heɓi. Excellent heɓi. Donc haɗay ɗum ɗo golle ɗen no kelɗi few. E 17e jo on ko Mouhammad Samba Diallo. 17,90. Mouhammad Samba Diallo, 17,90, Jayid Jiddan. 18e jo on, Mouhammad Alim Bari, 17,30. Oɗo kadi ko Jayid Jiddan. 19e jo on, 19e jo on, Mouhammad Diallo, 15,77. Mouhammad Diallo, 15,77. 20e jo on, Abdoulaye Daoud Diallo, 14,77. Abdoulaye Daoud Diallo, 14,77. Sakkitiiɗo on ɗo, Ousmane Ba, 9,90. 9,90. Haray ko ɗum ɗo woni résultat on, beru feƴƴuɓe ɗo ɗen, ƴetto ɗi commission ji ɗo ɗen tati, ko ɓe ɗo hewti ɗo, ko point ji maɓɓe ɗin ni, haray ko résultat on ni. Men haaɗa ɗo, men jonnita hikkitayɓe ɗon ɓe yewtugol ngol. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Micro. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray en yetti Allah ko hawrindini en hikka ɗo kañum kadi tumbondiral fii dartingol ɓe sukaaɓe meɗen ɗo. Tawi hino ɓeydi, hino ɓeydi ka riwayaaji, hino ɓeydi kañum kadi ka sellingol jannginkin e ka tabintingol hunjagol ngol. Haray ɗum ko yettude Allah moƴƴa, en torike Allah yo Allah duuminan en ɗum. Haray ɗo on yi'i fayda kala jannguɗo Alqur'aana, haray hino wi'ee oɗo no yeeso oɗo, kono oɗo no yeeso oɗo, kono perduɗo alaa. Kala rewɓe ɗo ɓen janngi, hay si ɓe heɓaali point ji hatonjinaaɗi ɗin hikka, ɓe perda, parce que ko ɓe janngi hitaande kon fow, Allah subhanahu wa ta'ala no windani ɓe baraaji mum bonataa few. Ɓe ɓeyditay kadi janngugol ɗo e ko arata, ɗum kadi hara baraaji ɗin ɓeyditoto. No gasa to de, se wattanaali ila, ɓe ɓuroya baraaji gañiiɓe ɗo ɓen fow, si tawi ɓe welsindike. Ɓaa ɓe inna bon men gaynii janngude ɗo, haray tigi tigi hay si men tampintinaaki hannde kadi. Ko ɗum si waɗi souvent jonneteeɓe shahada fow, si wonii lebbi lebbi ɓe dartinaama, taway hiɓe ɗuytii moƴƴa non e hunjin maɓɓe on. Ko yo ɗum kadi wattane ila. Haray no tinirɗon ɗo nii, ko seedee ko wowleten say wo say. Wondema Alqur'aana, ko no duumoriɗaa janngirgol nde woo nde tabitirta e ma. Ko no duumiɗaa janngirde nde woo nde waawata newaade ka ɗenngal ma. E yiɗo janngooɓe suuɓa ɓen, point ji maɓɓe ɗin fayda ɓe fow hiɓe mari point ji toowuɗi. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko parce que ɓee ɗoo, nde ɓe jannga suuɓa on, fewndo ɓe janngaynoo suuɓa on, anndi hari ɓe hunjike Hafs ka. Sa hunjaaki Hafs, men jannataama suuɓa. Kono tawi ɓe hunjike Hafs. E hoore ko ɓe hunjii Hafs kon, tawi fewndo ɓe janngata ko bee ɓe watta neyila moƴƴa fii maanditagol ko honto Hafs e suuɓa serti. Foti ka usul ba, ko wiyetee ko qawaid, maa ɗum ka farsh kalimat, ka tawata ɗiɗo ko konnguɗi, oɗa janngiray ni, oɗa kadi janngiray ni. Ko ɗum si waɗi ɓee ɗoo, ɓay tun ɓe tampi, ɓe ɓeydi maanaa wakkilaare, ɓe ɓeydi tampere fii waawugol maanditagol suuɓa on, ɓe ɓeydi tampere fii fillitagol ko ɗuuɗi ɓuri ɓeeɗa Qur'aana on, ko ɗum si waɗi point ji maɓɓe ɗin tawi hino yeeso ɓuri ɓeeɗa. Ko ɗum si wiyeten Qur'aana on kan wonaa o maa o. Siɗa faalaa hunjoto nde fow yaraa nde fewndo ɗo. Sa accitii nde, nde accitiima. Ko bee jokkaa nde. A jokkay nde si heɓaa. Si tawii a accitii, nde accitiima. Hay menen waɗooɓe ɓen ka tahkim ɗo, Cheikh Mouhammad Aboubacar, Cheikh Ibrahim Khalil e woɓɓe goo, menen tigi ka suuɓa, ɓay men heewaa janngirde ɗum gaa, wonde hay si meɗen faalaa janngirde ɗum ka juulugol, haray meɗen huli woɓɓe goo ta heɓu fitina. Ɓe inna nanii ɓee ɗoo kadi addii jannde heyre. Ko kinde, kinde, kinde tigi. Ko woni hari en anndaa nde. Tawa meɗen huli janngirgol riwaaya goo. Ɗo wonde ko bee men wattana yila, men tampuno moƴƴa so wattani yila, ɓaa menen ko suuɓa tun men dartini ɗo, ko ɗum si waɗi ko kara han men gayniri. Parce que menen tigi ko bee men waɗa tarkiisu tiiɗuɗo, tiiɗuɗo moƴƴa si men anndita. Hay si tawi meɗen hunji Shaatibiya on, maa meɗen hunji goɗɗum goo, ƴettugol ton ara applica direct ka aaya, bee haray tan hungo wonay hakkunde mum ɗon, parce que men wowtaali fillinnaade no men fillorta non, janngirta non Hafsu on, maa riwaayaaji goo. Haray ɗo ko torondirɗen, ko en ɓeydu wakkilaare, haray duɗal ngal Nuurul Qur'an ngal weltanaama moƴƴa, haray sabu tigi tigi on hiɓe yaarude yeeso, haray en torike ɓee ɗoo sukaaɓe ko arata kañum kadi, haray ko yo on waɗu qira'aaji ɗiɗi, hara hannde kadi na riwaaya gooto tun e hitaande fow. On hunjike Qur'an, jannge jooni qira'atu Ibn Amir on, watton ɗon Kisaa'i, watton ɗon honno Aasim, hara woni qira'aaji tati ko arata ɗoo, hara ko ɗum ɗon men dartinta on qira'aatiji tati. On gelike, haray ko ko wonɗen ɗoo, en fuɗɗi haa han, en fokkitaali. E nder 20, haa han ko ɗiɗi waawɗen dartude. Haa woɓɓe toode wi'i ko 21, parce que honno riwaayatu Asbahani on, woɓɓe goo no wi'i toode on tigi tigi ko goɗɗo goo, hakke ko woɗɗondiri e Warsh on maa ɗum e Qaalun, ɓe inni on kadi yo watte, ko wona riwaayaaji 21. On gelike ne, haray ko yen wakkilo, alhamdulillah, haray no yaarde yeeso, kono ko fokkituɗen ɗon siwa. Onon ɗoo non, so wakkilaaki, nde woɓɓe goo kañum kadi no wi'a fuɗɗike ɗoo, ɗum annike haa hewtii on. Ɓe feƴƴoya on. Si onon on wakkilaaki, haray on anndi en yaarii ɓawre ɓawre. Kono non, so on wakkilike hitaande bee, tawi goɗɗum goo no ɗum annaade, ko fanɗi o qira'aaji tati, nayi, ko aroyta ɓaawo ɗum ɗi jeɗɗi, ko aroyta ɓaawo ɗum 10. Haray, inchallah, en ɓeydi weltondirande. Yo karamoko en weltane moƴƴa. Yo Allah ɓeydu barke e maɓɓe, sabu wakkilaare nden. Duɗe luttuɗe ɗen fow kañum no wakkilaade. Haray tigi tigi on en weltike moƴƴa. Haray surtout Oustaz Bokum, en anndi Mariatu Bokum neeɓii ko hunji Qur'an. E o resanooma, yo Allah waɗu barke e desal ngal. Ka ko a ko jaajo makko de, waɗa. Eyo, on ɗon kadi hari no hunji, ayi piiji ɗi ɗumanninoke. Jaaja makko no hunji, geɗal Oustaz Bokum, Mariatu kadi no hunji. Neeɓii noon ko hunji, say wo waɗay concours. Hannde o woni première tawno men ɗo, ko o ndaɗɗi en en fof. Haray en weltike moƴƴa, haray neeɓata Cheikh Bokum men inna mo ko Abu Mithali bayna huffadil Qur'an. Yo Allah wallu luttuɓe ɓen fof, kañum kadi jarriboraaɓe e tellen ma ɗin baŋŋeeji. Allah ɓuttina ɓerɗe maɓɓe ɗen e mum. Haray en welti moƴƴa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi watta ɗo konngol, ɓe gayni, on tuma joni ko Oustaz Salman. Awa, awa, mi wowlu soso, min kadi mi hokkele. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. On wamane, won ga Salman li remercier kifayi. Won ga awa umma karamoxe naxe na dudaye naxe na won yira, won ga remercier a gbegbera. Ba fira nara, mo xarandi remercier naxe barakata, e bara yi riwayatu durusi, anun naxe bara Hafs ba, xanaxan bara Shu'ba durusi ba, mo bare birin walisa, a, wo bara wali, wo bara wali, wo bara Alla makula, Alla xana bara yi sebe wumbe. Fayda Alla maxa ma sey naxe birinti, o Oustaz El Hadj Ibrahima Ba, a bara ge ma sey birin na langi ma sende, naxe na l'essentiel ra, a nena ma senga wo ma ma sey kuinaki. Alquran, Alla xa ma sey nara, itan naxan batara ba na ki muge, e naxa ma yaxunde, to muke di soto, ya muge ni ade. I bara geni belebele soto, geni nde nana, a soto maligi amane, ba fira nara, nde nana diplôme tongo ya, peut-être be mani ga ki kefrin ki ke saga, ina na may xorin, a xa, xana an xarange, peut-être a gbegbe bar siga, Alla xana na malu yama. Wo kata, wo nde sa révision ko ma kifañ, alo, Oustaz Ibrahima Masen. Ko kata a findi saranna, kita kata a findi nanira, a findi sulira, a findi yekira, a findi bebe fanna. O kar mo na ke Cheikh Ibrahima Ba, anu awa Cheikh Muhammad Abubakar Diallo, anu gbegbe nan na be, ne bar riwayate gbegbe xaran, kelfera, awa, arabu ko ye fa won tan ko yili be. Donc, ne riwayat gbegbe nan xaran, i fanga ya xane, i fanga de xaran, riwaya kere xaran, firin xaran, saxan xaran, qira'atu xalu yira, i fanga naraba, ina naraba, alima na leri siga matira, na mbule maxambi. Kono révision talluna, ena xaluna, alima na leri, e xa révision, i ke dina xe soto na kafi, ni me be yo genanna, alima mumuna fay soto ma ko, Alla xa won tanganama. Bawo mbara karamoxinu walisa naxi bara wakili. Ala ko ya Alqur'ane fe sabati ma, ma boxi ma kiya naxa ma surtout. Wonna waxati naxa ki duniya xarandi birna lanxi xaxili tixi duniya nan fen fere ki. Wotanna du marate wo ma waxa de may wona xi magira. Ala ko wa Alqur'ane ra sabati. Wa falamene wo be anun karamoxi an naxe yisoxu ya Alqur'ane xe an jazakumullahu anna wa anil islam khairan wa burika fikum jami'an wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Jooni haray miɗo anndi buyno duwa yewtude, kono minen yette soɓɓe min soƴƴaali taw. Jama on yaafo yandi, mi jonna ɗo Oustaz Salmana ɓe yewta ɗo, homɓe yewtude nden juulen alansara on, tonngiten yette soɓɓe ɓe soƴƴoya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haray ko atti kon, a yetta Allah subhanahu wa ta'ala newnanɗo en nde jonde ɗo. Haray lan jarna ɓe karamokooɓe e wakkiliiɓe haa ɗum ɗo waawi laataade. Haray ko atti kon karamoko an aranɓe ɓen, jannuɓe lan, ne'i lan, haray hiɗe wondi e maɓɓe ga, ɓe ɓaŋi Kindiya, ɗum ko Alhaji Abdullahi Ba. Haray ɓee ɗo ko kamɓe atti fuɗɗanaade on tigi ko fulawa, haa Allah waɗi mi hewti e juuɗe ɓe karamokooɓe mawɓe ɗo, Alhaji Cheikh Oumar en, e ɓe ɓe wondi, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala waɗi sabu o mahad, Mahadul Ihsan, o waawi wonde ɗo, menen heewuɓe ɗo, ko e o mahad ɗon men rewi men feƴƴi. Alhamdulillah, lan anndita fewndo men wonno ko Mahadul Ihsan, hade men annda defte ko wiyetee Tuhfa ma Jazariya. Hannde, alhamdulillah, ɓee sukaaɓe, ɓe riwaya Shu'ba ɗo, ɓee ɗo ɓe foppu maɓɓe, ko hunjiiɓe Tuhfa e Jazariya, woɓɓe no gayni Shatibiya, woɓɓe gayni Durra, woɓɓe no janngude Taybatu Nashr. Ɗum ko alhamdulillah rabbil alamin. Ɓee karamokooɓe wonɓe sabu haa ngal duɗal waawi laataade, torki Allah subhanahu wa ta'ala wuuruɓe ɓen yo Allah ɓoynude en e maɓɓe. Feƴƴinɓe ɓe yo Allah hinno ɓe, yaafo, okka ɓe aljanna. Haray si wii ɗon ko weltanagol kawtal ngal, yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi, tambitande tiiɗunde haray waɗi. Haray ko wano non kadi lan weltano mawɓe fayɓe ɓen. Haray so a yii paykun waawi yaltinde ko kelɗi, haray ko mawɗo makko on kelɗi. Haray mawɓe ɓen, mi jarnii ɓe fota, mi weltanike ɓe fota. Haray ɓee sukaaɓe ɓe ndartinɗen ɗo'o, ɓee ɗoo ɓe fof maɓɓe, ɓe ndarti Alqur'aana on min awwalihi ila akhirihi. Woɓɓe e maɓɓe ko balɗe ɗiɗi hunjitori Alqur'aana on fow. E no jeyaa e ɓen o wiyeteeɗo Alhaji Sa'idu, wonɗo Amérique, mo yewtuɗen fii mun ɗo jooni. Woɓɓe e maɓɓe ko balɗe tati, ko ɓuri ɗuuɗude kon ko balɗe nayi. Balɗe ɗiɗi haa balɗe nayi, ɓee ɗoo fow ko non ɓe hunjitori Alqur'aanul Kariim on. E, alhamdulillah, ɓe jillindiri ɗum ɗoo kadi e janngugol école on. Ɓee ɗoo fow hiɓe janngude école. Woɓɓe e maɓɓe ɓe, ɓe riwaya Shu'ba, ɓe woɓɓe gayni ko université, woɓɓe no ko université. Donc, alhamdulillah, yo Allah ɗuɗɗinan en sifa ɓee ɗoo. Haray lan weltanoo ɓe fow maɓɓe, ilan jarna ɓe, e sabu muññaare nden. Parce que so en waawi fottude ɗoo, heɓen waɗum ɗoo, ko tawde kadi ɓe jaɓi kamɓe sukaaɓe ɓen. Haray, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ barke e maɓɓe, yo Allah waɗ barke e ganndal maɓɓe ngal, yo Allah subhanahu wa ta'ala tabintinan ɓe ko ɓe hunji kon, yo Allah subhanahu wa ta'ala anndin ɓe riwayaaji ɗin fow, qira'aaji ɗin fow, yo Allah waɗu ɓe lonto janngo, yo Allah waɗu ɓe nafooɓe julɓe ɓen fow. Haray lan weltano wonɓe ɓen kadi ko yaas, wonɓe e siivude, tawata, bila ɗum ɗoo fuɗɗii bimbi, hiɓe siivude, concours on no woni feƴƴirde non. Torki Allah subhanahu wa ta'ala en fow, yo Allah ɗu en e yurmeende makko nden, yo Allah waɗ barke e tummbondiral men ngal, yo Allah yoɓ en fow ko moƴƴi en njoddi. Haray mi darowa ɗoo, wa jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullah. Haray salli ɓe ɗo, ɓe noddi juulen. Haray, ɗo e juulde, ɓe mari programme, jonnodugol sukaaɓe ɗo hunjiiɓe Alqur'aana ka duɗal Abdullah ibn Mas'ud Solo Primo, le 13, inchallah, avril aroowo ɗo, haray ko teddugal jamaa.